بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل الرجاء. باب القرى التماغ هر اللشني. قال الله تعالى إخبارا عن الأبد الصالح اللشن روي أجيوتا عن رجاء أبوه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. يكتفي أم هر اللشني دو أندو رجاء بماكو فوقاه الله سيئات ما مكر. Allah cenɗo reeni mo kalluɗe ko ɓe pewjanno salihijo mo yimɓe fir'aunu deni ɓen man kaltanimo yimɓe fir'aunu haltanimo o wi miɗo yofta fi am miɗo hoolo har Allah miɗo tammo har Allah ceniɗo hisnego to Allah cenɗo o anduɗo jeyaɓe maako o anduɗo fir'aunu man o anduɗo mo kanko bo har nokkuɓe ngoni man o anduɗo ɓe nden o yebatako har maako na ɗum tammorago Allah man den Allah cenɗo reeni mo kalluɗum ko ɓe dawranan non nden julɗo kam o tammorto Allah har yaakeji ɗi o woni fuu to fe'anake har yaakeji saɗende o tammoro Allah on latti kumcowoɗum ngam o wiya o waɗa har nasku maako ni ko o woni e muɗum man ɗum Allah ɗo andi ɗum Allah ɗo andi jeyaɓe muɗum bo yaakeji maɓɓe tampe maɓɓe to yoftana Allah fi o hoolo har Allah on o tammoro ɗum man ɗum woodi ɓural har juɗɗo kam julɗo waɗa non man ɗo ɗum woodi ɓural Allah cenɗo yerdoto her majum warjoto dow majum ɗum wiyete mana ɓural majum wa nabi hurairata radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qala qala Allahu azza wa jalla Allah cenɗo wi ana inda dhanni abdi bi miɗo har gikke jeyaɗo am her am jeyaɗo am ko o yikki e am fuu dow har gikke maako man gonanmi gikke maako ɗe o yikkirtanmi ɗe kanje latti ko kuudanmi be maako nde kana to lattake oɗon wo'ini gikke her Allah oɗon wo'ini gikke her Allah cenɗo oɗo tammori ɗum nde nun man bo o tawata Allah ceniɗo her maako wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni miɗo wondi be maako nokku o innatanmi wallahi lallahu afrahu bi tawbati abdi nabijo wi mi hunori Allah ceniɗo Allah ceniɗo o ɓurata sewrago tuubu jeyaɗo muɗum min ahdikum yajidu dallatahu bil falati dini goɗɗo goto moɗon keptanɗo erga muɗum har ladde to goɗɗo ni o erdama har ladde erga mako man kanga ngal latti nga o wo'otono o ɗanake o accinga nga eri ɓawo ɗon o immake kana o wemboto sanne to o heɓtoyga kam na o sewto bo sanne e noon Allah ceniɗo seyorto no ɓuran noon Allah cenɗo seyorto har wartugo jeyaɗo muɗum har muɗum to goɗɗo dilli ɗo yedda Allah kan na doggi acci jawmu to tuubi her Allah bo mana man o soƴƴitake o warti her jawmi ko soƴƴitago jeyaɗo Allah cenɗo warta har Allah cenɗo ɗum Allah yerdoto wa man taqarraba ilayya shibran annabijo wi Allah cenɗo o wi to goɗɗo ɓadorake her Allah cenɗo hapakande taqarrabtu ilayhi zira'an mi ɓadoro har mako zira e wat wa man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an badoriɗo her am de fiyande bo badoro ha mako de hulde to ɓadake her Allah ceniɗo be ɗowaje mako Allah cenɗo bo ɓadoto har mako be enɗamji muɗum be hinnayeji muɗum de fodde hulde wa idha aqbala ilayya yamshi to o wari her am oɗo yaha aqbaltu ilayhi o harwilu mi wara har mako miɗo yawɗo muttafaqun alayhi ani ko ɗum nufi kala nde goɗɗo o yawi o huwi kuugal bongal ngal jihare Allah ceniɗo fu kala nde hinnayeji Allah cenɗo ɓuri ɓadago her maako dinin o yawɗori her huugo kuugal bongal ena fu kadi ɗum tammingo julɗo ɗo wa hadha lafzu ihda riwayati muslimin taqaddama sharhuhu fil babi qablahu wa ruwiya fi sahihayn wa ana ma'ahu hina yadhkuruni bin nun wa fi hadhihi riwayati haythu bitta'i wa ana ma'ahu hina yadhkuruni riwaya gotka bo haythu yadhkuruni wa kilahuma sahih haythu be hina yadhkuruni haythu yadhkuruni riwaya gota majum fu sahih وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام يقول ومن أن جابر بن عبد الله وأنني النبي صلى الله عليه وسلم يسوع ما ينيكم ببدأتي النبي أنوي لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل tagoto mon o mayineni se oɗo wo'ina gikke her Allah ceniɗo mo teddi mawɗi to goɗɗo o woni o wari mayigo kam sey o wo'ina gikke maako
ta goɗɗo mayani alhaali muɗum ɗon hallini gikke kam daga ko kuugal maako woni kam fuu to ɓi adama o yi o huciti her maygo kam o wo'ina gikke Allah ceniɗo be ni no o wa'i man ɗo fuu kanko no jeyaɗo man no kuuɗe maako man mba'i fuu Allah ceniɗo bo hinnayeji muɗum peeciɗi sanne o yahanni Allah ceniɗo hinnaye man mo Allah mari her jeyaɓe muɗum o faɗantamo o yahanni o saɓan har ɗon nastirde kanko bo o enɗe har Allah ceniɗo ko waɗa ha nasku maako kanjum letti ko waɗata to annabijo wossi ɗum bo ɓawo yeeso mayneki maako be balɗe tati ena yeeso mayneki maako be balɗe tati man kana annabijo man oɗon no waali kadi na nyawu maako man ɗungu balɗe tati man to ɗen ɗum mana lattiɗo mo annabijo wi en ɗum har wakkatire bo mo o wi ɗum man ɗo ɗum wakkatire nde yimɓe jalata ɗum nden kam mana majum ka wona e yimɓe wakkatire majum وعن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ومن النبي جرنويا قال الله تعالى الذين روي يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك الذين روي أن بي آدم فنا أدون ترمي فنا أدون تمرمك غفرت لك ميافت على ما كان منك ولا أبالي دو قلت هرمادا مفالتك fanna goɗɗo ɗon wondi be Allah ceniɗo fanna oɗo tammori Allah ceniɗo ɗo ka fuu mi yafante ala ma kana minka dow ko woni hawtade be maɗa wala ubali mi faɗatake goɗɗo gonduɗo be Allah ceniɗo foroy hatta ko latti kuuɗe muɗum man ɗe kalluɗe to lattake oɗo toro Allah ceniɗo foroy oɗo tammori Allah ceniɗo yafotomo Allah ceniɗo fondanmo jutannoɗen nde yerima en marwa ɗo ni ɗum moy yanno ha dobba o faɓɓa amma o yaran masine o ñalla yargo o warta to jemma ɓurdoy o walake wuykere fistake mo o jimmo o yiwo waɗe juuɗe maako o hocca do'aje maako ɗo janga ɗum woni foroy mallankejo goɗɗo wari jippi her ɗon jemma nde matimo oɗon huwa oɗon juuli oɗon janga do'aje maako wi o ɗum ka ɗum moy o bo na ɗum kanko on giyanuɗa nange baɗaɗo kaza go ya o ka bambaɗo Allah ne ko bambaɗo Allah e timmiray noon bo nde sen ɗo riskimo o tuubi a ɗum kam goɗɗo no woni fuu ɗum toro Allah kam kuuɗe man koɗe kalluɗe bo to torago Allah man ɗon tammorago ɗum ɗon Allah ceniɗo wi o yaafoto wala ubali mi falatake يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك أنان السماء أن بي آدم وندوني ذنوباجي ما إنجورك نو إكيوتك ها إنان السماء سجي والسماء إنان تو أبان تجي ما كفي أن تفي أتنجي آدم كان جملة إنان مكوجا من أن هند فيك أن الشيء يئن هند فيك تفيد den inanu ko gi'ata ɗum fe'oto e yeeso ma gi'a ɗum kanjum latti inan to wonde zunubaji man ɗi jorake ha deydey her gite meɗen kaɗata yigoɗo summa hoti istanfartani Allah cenɗo wi aya torake am yaafuye gafartula kam yaafata yamna adama innaka law ataytani bi qurabil ardi khataya wondo a waddaniyam deydey ko hewata lesdi boofi summa laqitani la tushriku bi shay'a a hawri be am alhaali ma bo a hawtanayiyam ko ɗumen la ataytuka bi qurabiha manfira mi waddanteno deydey ko hewata lesdi majum ɗo yaafuye kadi adama o tammoro Allah ceniɗo lattake shirku wala boofi man no ɗi ɗuuɗi fuu amma ta goɗɗo ta'a gikke her hinnayi Allah kam to tawi gikke her hinnayi Allah ceniɗo kam kan hawtade be ko huwata man bo wonni hakkunde mum be Allah marrare ɗiɗawre ha fahin waɗu famɗitingo hinnayi Allah ceniɗo ɓillingo hunde lattinde yaake lattiɗo jasɗo her ɓiɓɓe adama fuu rawahu tirmisi wa qala hadisun hasan anana as-sama'i bi fathil ayn qila huwa ma anna laka minha ko fe'anima har sama man ay dahara ko wangata idha rafata rasaka to ɓamti hoore maɗa wa qila huwa sahabu wiyama bo ko latti kañum latti lurde wa qurabul ard bo dammil kafi wa qila bi kasriha qirabul ard wiyama bo qurabul ard wa dammu asahu wa asaru imam an-nawawi o wi turgo ɗum ɓuri sahago kañum ɓuri lollugo bo qurabu man nden huwa ma yuqaribu mil'aha ko ɓuri tudde ko hewata lesdi wallahu a'lam Allah sen ɗo woni anduɗo
muɗum goɗɗo ɗon tiiɗal muɗum man ɓesdangal feere muɗum har suudu muɗum huudugo ngal be yimɓe bana ko mbaɗaten tahajjudu har juuluɗe ɗon ka fuɗi ɗum tiiɗgo har dewal man yo asli dewal no bo kanam lattuto dewal kam asli muɗum kam hakkunde goɗɗo be Allah amma lakin wurtago hawta waɗa tahajjudu man ɗo bo ɗum hunde nde sunna taɓitini ɗum kadi en gurtoto kawten her juulurɗe meɗen mbaɗen tahajjudu majum Allah cenɗo yella fondu en e wadgo ɗum Allah cenɗo yella fondu en jaɓanego ɗum e fondu en bo jaɓanego ko saali her kuuɗe meɗen nder suumayeru man fuu kadi ko nasihante ɗiɗi ɗiraɓe e tahajjudu man o mbaɗen ɗum her juulurɗe meɗen nokku woodi haaje hutinirgo o parleji man deydey haaje man kutinire ngam kanjum kam ɗum jadat ɗum be haaje en andi tahajjudu man ɗum nafilaji mbaɗa ɗum har julurde annabijo Ubayy ibn Ka'b be oɗo Tamimu Dari ɓe Seydina Umaru darnuno ɓe waɗɓe nafilaji man zamanuji ɗuɗɗi julɓe ɗon naafa nafilaji man amma lakin ɗum fotirayno be o parlerji e ɗum bo nde ɗum waroyi bo ɗum moƴƴere nder moƴƴe Allah ceniɗo to lattake haaje ɗon her majum en kutiniran ɗum nokku haaje wala bo wala haaje kutinirgo ɗum to nokku haaje man woni bo kutiniran ɗum deydey fotte haaje taɓanten ɗum ha townen deydey ko woɓɓe lattiɓe ɓe jaaliray ha ɗum mbaɗan tahajjudu bo ɗum ɓillana ɗum en har fofturu muɗum en her jemma dewal kam to a waɗi ngal an aɗon be kayru amma wala bo mo ngal ɓillani kam noni letti ngal waɗama dow waɗi timmiɗiɗɗo amma to woodi mo ɗum ɓillani ngal jihaare wonde on man ɗum muñani ɗum amma ɗum ɓilli ɗum e muɗum kam no lattake ko ɓilli ɓi adama kam Allah duganakino ɗum ɓi adama waɗa ɗum ɓi adama ɗum kam ɗum forminte ɗum ha yakeji majum ɗum forminte ɗum ha fofturu majum wasuyewol man ni kutiniren man o parlerji man ɗo wakkati ni en bukaɓe ha maji man de fodde buki meɗen to en tawi en heeriɓe yimɓe famarɓe wala haaje hutinigo o parler man bo en juuli bila o parler makko nde cenɗo ɗo nana ɗum yiya